je ne fais pas un lien direct entre la grâce et les ambitions présidentielles. Ei min mi yi'ani jokkondiral gongal hakkunde Yafa Wuyo ngo Moussa Dadis Camara Yafa e yiddi hoorejo laamu fadew ngu général Mamadi Doumbia jeyeede e ƴamoɓe lefol laamu Guinée. ɓuri mi fikkude ni ko yaafugol Moussa Dadis Camara wana ko haani ɓeydandemo yiɗɓe nde tawno ina heewi ɓe ganduɗa ko koreji lorinoɓe e wargoji 28 septembre beltaki e ngon Yafa Wuyo ngo o yaafi Dadis. Wadde e yiyande am ɗum wawa jagirede hono feere nde o ƴetti ngam heblanade candidayagal makko e woteje hoore ko leydi paaɗi. So tawi noon loriɓe ha e koleji loriɓe ina jogui metti e ngal ɗo pellital ko hunde wawde faamede. Kono e yiyande am hay leydi gotiri mahaki e dow gañamtumagu, hay leydi gotiri kadi mahaki e dow ceergal. Ko ɗum waɗi ɓesgu Guinée ina hani hutorade kaɗo gonka ngam yaadi e bawrital gonɗugal ko ɗum woni nafoore leydi Guinée. Dans le seul intérêt de l'État de la Guinée.